أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'islam, ɓaawo en yettude Allah, juula e ɓurnaaɗo tageefo ngon sallallahu alayhi wa sallam, kanko e sahaabaaɓe makko ɓen fow, e ɓeynguure makko nden fow, e kala wonɗo laawol ɓee ɗoo. Haray musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles salminii on salminaango diina, salminaango l'islam, salminaango hakkunde yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗu en fow meɗen jeyaaɓe e yimɓe aljanna. Haray hannde kadi en fottii ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗoo, inchallahu, fii alluwal suumayee meɗen, haray woowungal ngal. Torike Allah subhanahu wa taala ko hooraa kon, e ko zakkaa kon, e ko naafaa kon fow, moƴƴereeji ko waɗaa kon fop, dewe ɗen e nder nduu lewru. Haa hannde ñande 19 suumayee, en torike Allah subhanahu wa taala on, yo Allah on taw hara o jaɓanii en. Haray inchallahu, ado en naatande alluwal suumayee ngal, haray ko weltanagol, jarna, sanna, toujours musiɓɓe meɗen ɓen, duhiiɓe e suddiiɓe, paykun e mawɗo, wonɓe e wallitaade ɓen, inchallahu, fii no nde juulirde meɗen waawata timmirde. Wallahi, alhamdulillahi, no walliteede moƴƴa moƴƴa, jawle ɗen hino arde, wonɓe addirde ka compte, wonɓe jonnude junngo e junngo, wonɓe addirde Ria ma MoneyGram ma Western Union, fow haray hino hewtude. Ko Allah non mari njoddi, ko kanko yoɓata on, yo yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Mi torike Allah sabu mo waɗiri ɗum fii muuɗum on, ko taw o yoɓiri on si wonaa naatal aljanna. Haray juulirde meɗen Masjidu Ibadur Rahman e nder Laake. Haray meɗen toro on, on fow mooɗon, yandi, yandi, waɗunooɓe yo ɓeydu, ɓe waɗaali yo waɗu. Kala ɓe jogaaki kadi yo waɗa, haray yo tora, haray du'a, inchallah. Haray ɓaawo ɗum ɗon, alluwal suumayee meɗen ngal hannde ko ngal yiilotoo ɗoo, inchallahu, ko fii toɓɓe ɗiɗi. Toɓɓere aranere nden, ko tawata si a waɗii nde, haray hiɗa mari baraaji naafuɗo jemma fow. Si a waɗii nden toɓɓere ɗon, haray hiɗa mari baraaji ñalluɗo hoorugol waali naafugol. Ñalla hoorugol, waala naafugol, sabu nden moƴƴere nde waɗuɗaa ɗon. Nden moƴƴere nden non hinde haanaa waɗeede hay si tawii hinaa e suumayee, tentinii non ka suumayee ɗoo. Ɗum ko honɗum woni nden moƴƴere? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki e hadiis mo yaltini Aba Hurayrata radiyallahu anhu, fillanii en mo Imaamul Bukhari e Imaam Muslim. Ɓe maaki, "As-sa'i alal armalati wal miskin." Wo kala on dankiiɗo sonnaajo mo moodi mum maayi, accidi ɗum e fayɓe, dankii miskin. "As-sa'i alal armalati wal miskin wo kal mujahidi fi sabilillah." Haray baraaji ma no waɗa fota wa waɗɗo jihaadi fi sabilillah. Ƴettuɗo jawdi mum, ƴetti wonkii muuɗum, ƴetti kaafa, yehi haɓidoyi e heeferɓe ɓen, o wari ton haa o lutti e nder muuɗum, o yani shahiid. An dankiiɗo o sonnaajo mo moodi mum maayi, tawata hannde kadi alaa hay gooto ko dankoo o, alaa ko darnana o suudu, alaa ko ñammina o, alaa ko holtina o, alaa ko ñawnda o, alaa ko defanda o. An non dankoɗaa oo ɗoo, annditaa an kadi hiɗa waawi maayugol acca rewɓe, hiɗa waawi maayugol acca miskinɓe. Nelaaɗo maaki baraaji ma no fota wa yanɗo sahiidi, wonɗo e waɗde jihaadi fi sabilillah. Onsay Aba Hurayra o inni, wo mi sikki tun Nelaaɗo maaki kadi, wa ahsibuhu qaala, wo kal qaa'imi allazi la yuftir. No wayi wa on naafoowo mo taƴindirta, wa kas saa'imi allazi la yuftir, ma no wayi wa on hooroowo kadi mo taƴata. Sabu ko wonɗaa waɗde nde moƴƴere ɗoo kon fow, ko dankiɗaa miskin, dankiɗaa alyatiima, dankiɗaa o sonnaajo ɗoo, tawata la hawla laha wala quwwa, o maraa feere hay e huunde. Naa famille yeɗɗuɓe woodi ko dankoo mo, naa ɓiɓɓe ɓen woni ko njanɗi, naa sabuuli woni ko woodi hay e huunde. Hay fewndo moodi makko maynoo du, wuurunoo du, afwan, hari naa goɗɗum woodunoo. Naa non fere on yahaynooɗo hoccitoo kadi hannde kadi o maayi, hannde kadi non alaa hay huunde goɗɗo kadi ko dankoo mo. Yo non an ƴetta jawdi ma, darnanaa o suudu. Hay si tawii ko suudu huɗo ndun ñappanɗaa mo. Ƴetta jawdi ma hannde kadi yoɓanaa koy paykoy makko ko jannga. Ƴetta jawdi ma ndin kadi holtinaa ɓe. Ƴetta jawdi ma ndin kadi ñawndaa ɓe si tawii ɓe nawni. Ƴetta jawdi ma ndin kadi dankoɗaa ɓee ɗoo ɓe iwa e sonja. Hiɗa darni galle, ƴetta loosaa ɓe ton, ɓe wona ton. Woodi e musiɓɓe meɗen buy jogiiɓe galleeji wontirɓe Amérique ma wontirɓe Europe. Hara no jogii galleeji labaaɗi no yooɗi. Hay sa naadataa mo ka suudu njandu ma ka étage. Kono haray annexe o waɗaa koy koye ley, haray ƴettu on tigi accaa mo ɗon. Anndu haray ko nde moƴƴere ɗon woni o waɗan ma. Anndi ton non yanɗo e on no waɗɗo jihaadi fi sabilillah. Oo ɗoo haray so maayii ka gere ton, conci makko ɗin ittataake, ko non o surrirte. Ɗin ɗon ittoyaama wo ko aljanna. Jooni non, si tawi fii an ko ƴettata mbuukoy maa ɗo dankoɗaa oo ɗo, a heɓay baraaji waɗɗo jihaadi fii sabilillahi, a heɓay baraaji naafoowo jemma mo taƴindirta, a heɓay baraaji hooroowo mo taƴindirta. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen, tinnoɗen fii yen waawu heɓugol nde moƴƴere ɗo, tentinii non ka lewru suumayee ɗo. Haray fewndo ɗo ni ko yen eɓɓan, annden neenankaariijo ɓeya, haray hiɓe jogii ɗon dey, ɓen ɗon moodi maɓɓe feƴƴiniino, neeɓi, hay ɓe heɓataa coggu kilo teewu ko ɓe jolde ɗo. Annda ɓen kadi hiɓe jogii paykoy, paykoy maɓɓe ko hino duwa janngugol, ko lekkol privé ɓe wonno e janngude fewndo ben maɓɓe wuuruno. Jooni non ben maɓɓe maayi hannde kadi. No gasa hay ka école publique ji ɓe alaa janngugol hannde kadi. Naɓanaa ɓee ɗo 50 euros maa 100 dollars hun, inna tigi tigi on ɗum ɗo ko ɓe waɗa, soodana fayɓe ɓen coggu conci julde. Wallahi haray baraaji maa ɗi haray ko ni fotata, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray ko en wakkilo, wakkiloɗen hattirde e wakkilagol. Annditen maaku Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe inni wo afdalu sadaqati sadaqatun fi Ramadan. Ko ɓuri moƴƴude e sadakaaji ittaaɗi ɗin fow, haray ko sadaka ittaaɗo e nder nduu lewru suumayee. Haray ko en wakkilo, tinnoɗen, hittinen. Haray ado mi gayntaade yewtere an nden, musiɓɓe julɓe tedduɓe, zakka on, zakka on, zakka on. Ittugol zakka jawdi maa ndin, ittugol zakka jawdi maa ndin, ittugol zakka jawdi maa ndin. Haray, inchallahu, si muuyoowo on muuyi, e dimanche ko spécial watten fii zakka on. Yo Allah dandu goɗɗo o heɓude jawdi o ronka ittande ndi zakka. Haray nden ñande non en waɗay détail o moƴƴa, kono ado ɗum ɗon, ɓay en anndaa si dimanche taway en. Neɗɗo fof neɗɗo, si Allah arsikiima jawdi e nder mbuuɗi wuluure, ko ɗaɓɓir ma toon ko 25 euros pet, 25 euros jonnata miskiino ɓe. Haray noon, si ɗa mari 1000 euros, a ittata zakka. Si ɗa mari 2000 euros kadi, a ittata zakka. Si ɗa mari 3000 euros fewndo, a ittata zakka. Hay si ɗa mari 4000, haray a ittata zakka. Ko jogande ma 4000 e ko fawi, ittanta zakka. A fii on ɗum ko il faut montant on o heɓa valeur de 85 grammes. Hara kadi a jokkiri hitaande. Si naa ɗum, haray an ko a jonneteeɗo zakka. Jooni noon, musiɓɓe julɓe tedduɓe, so a heɓii ɗin ɗo marɗe 5000 euros, a ƴettay 5000 euros on, divisa mo par 40. Kala ko yalti ɗon, haray ko ɗum woni zakka jawdi ndi. Si ɗa mari 10 000, 10 000 divisé par 40, ko yalti ɗo wo ko ɗum woni zakka on, ko 2,5. Jooni noon, ɗii ɗo, so a ittii ɗi kadi, haray ko miskinɓe leydi ka wonɗaa ɗon, ko kamɓe ɓuri hanndude e mayri. Kamɓe ɓuri hanndude on zakka ɗon. Haray no sella noon kadi zakka on ka o ittee ɗo, o naɓiree ka meɗen. On haray yo on tigi feccu mo, acca ga feccere wootere, naɓa feccere wootere ka meɗen, ɓay jawdi ndin ko ɗo woni ko ndi heɓi. Kono musiɓɓe julɓe tedduɓe, zakka on o nennataake. Goɗɗo kadi wata o innu min ka donki mi woowi, ka suumayee ɗo mi woowi ittugol, mi accay haa ka donki. La, hiɗa adintina ittugol ngol, kono a nennata ittugol ngol. Haray zakkaaji ittaaɗi ɗin kadi, naa ɗin woni ko jokkirtee enɗan. Wata goɗɗo toro ma haa gayna, okkan coggu conci julde. Itta zakkaaji ɗin haa gayna, jonnaa mo ɗin ɗon, faaminkinanoɗaa wonde ma jonni mo conci julde. La, haray sellirta non. Ɗin ɗon ko haqqe miskinɓe ɓen. Ko Allah tigi woni ko sendi fii zakka on. O inni, "Innama sadaqatu ko lil fuqara'i." Wasɓe ɓen, wal masakin, wal amilina alayha, wal muallafati qulubuhum, wal gharimina, wa fi sabilillahi, wa ibni sabil, faridatan min Allah. Ɗum ɗo ko farilla immorɗo ko Allah, o jonni ɓee ɗo njeetatooɓe, ko ɓee ɗo haana jonneede. Haray noon zakka on hino jonne kala neɗɗo tawata hinaa an woni ko fawtii mo. Hara so nawni hinaa an, so holi hinaa an, so weelaama hinaa an, so hoɗay haray hinaa an, so ñawnoto hinaa an. Si tawi ɗiɗo fof fawaaki ma, haray hino sella hannde kadi ka jonnaa mo zakka maa on. No sella noon kadi haray ka goɗɗo debbo sonnaajo, si tawi himo mari jawdi, o itti zakka on haa gayni, hino sella ka o ƴetta zakka makko on, o jonna moodi makko. Fii on ɗum dépense moodi makko on fawaaki mo. Kono sellataa kañum ka gorko on kan ƴetta zakka muɗum on jonna debbo on, ɓay dépense debbo on ko fawii ko gorko on. Haray noon si mi inni ɗum ɗo, naa goɗɗo innu bon jooni, jogande ma pir haa mir fof ko gorko on woni ko ƴettata. La, si tawi hino wuura leyɗe porte, haray ko yo wallindire. Fii honɗum an sonnaajo on kadi a duwaaka golloygol moodi ma yaananaari ma. Voilà, jooni noon so yaananii ma yaa golloy, fii yo on wallindir, haray ɗum ɗon kadi woni waajibi. Fii honɗum so a yahii golloygol ton, ko kanko woni ko yaani si yaha. So yaanaari a duwaaka yahude. Kala ko heɓoyi ton, haray ɗon haani kadi wallindirgol. Wallindirgol. Si naa ɗum an kadi so inni jooni a luttu ka suudu a golloyta, haray a duwaaka kadi yeddugol, haray ko yaa ɗofto. Jooni noon ko ɗum waɗi si innuɗen jooni ko gorko woni ko fawi dépense haray ɓeynguure nden. Jooni noon si tawi noon gorko on yaani debbo on heɓi jawdi laaɓundi ndi o jeyani hoore makko, tawi moodi makko haray no ɓitti, no sella ka o ƴetta o jonna moodi makko. Neene gootooɓe ma ɓen kadi hara ko jombaaɗo, himo ka moodi makko, ma hara himo jombi wondi e ɓeynguure makko nden, a jonnay mo. Fii honɗum ɓen ɗon a wallitoto ɓe woni dépense maɓɓe, dépense maɓɓe on fof hinaa woni ko fawi. Amma noon si tawi ɗiɗi jantiɗen ɗo, ñaamugol wo, yarugol wo, ɗaanagol wo, hoɗugol wo, ñawndagol wo, holtugol wo, ɗiɗo fof ko an woni ko fawti neɗɗo on, haray oɗo a jonnataa mo, haray hannde kadi zakka. Haray inchallahu en ɓeydo e yanñugol toɓɓere nden moƴƴa. Kambaaji, kambaaji ko honɗum woni e neɗɗo heɓuɗo jawdi sali ittugol zakka? En toro Allah subhanahu wa ta'ala on wowɗo mo ronkata. Haray yo Allah subhanahu wa ta'ala on jaɓan en ko wona hoorweede kon. Torike Allah subhanahu wa ta'ala, no woodi musiɓɓe meɗen buy woni ko toriiɓe du'a. Torike Allah nawnuɓe yo Allah ndikkin ɓe, marɓe ɓe yo Allah ɓeydan ɓe, ɓe jogaaki ɓe yo Allah on okkor ɓe. Torike Allah buy toriino maapori kaydiiji, ko Allah waawi okkugol kaydi, yo Allah okkor on kaydiiji wonduɗi nafa e barki, waɗa kaydiiji ɗin kadi hara ko rewirɗi Allah. Mi torike Allahu subhanahu wa ta'ala on jogiiɓe yo Allahu waɗu ɗi rewirɗi Allah. Ko wowla e nder muɗum, ko yaada, ko rewra, ko haana ka wowleede, ko Allah woni yaafotooɗo bakkaatu, yo Allahu on yaafo. Yo Allah yaafo en bakkaatuuji meɗen ɗi fop majji, njandi fanɗi wo, suuɗi feeñi wo, ko annduɗen fii mum, ko anndaa fii mum, ko Allah woni yaafotooɗo, yo Allahu on yaafo en. Haray mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, musiɓɓe meɗen buy hara hino e hoore laawi, wonirɓe Maroc, Libye, Tunisie, Algérie, kala ka ɓe waawi wonirde. Hara hiɓe faala lumbugol. Mi torike Allah, yo Allah lumbin ɓe e hoore jam moƴƴere. So o lumbinii ɓe kadi, o waɗa barke kadi e lumbande maɓɓe nden kadi, o okkora ɓe kaydiiji kadi, inchallah. Waɗa ɗi rewirɗi Allah, yettirɗi Allah, wallitorɗi ɗin ka diina Lislaamu, ya rabbal alamin. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, inchallahu, haray mi suweti on kadi bonne heureuse année. Haray qiyamul layli on fuɗɗoto à partir de haray janngo. Haray ko en ɓeydu haɓɓitagol dadito moƴƴo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, si ɗe balɗe 10 sakkitore naatino, ɓe ɗuytayno huylagol ngol, ɗaanagol ngol, ɓe ɗuyta nafagol ngol hannde kadi, ɓe haɓɓito hannde kadi, ɓe findina ɓeynguure maɓɓe nden fof fii wurnitugol haray ɗi jemmaaji ɗo. Jooni noon haray ɗi tawoyay hikka kadi haray inchallahu janngo, janngo ko 20 suumayee, haray ko janngo fuɗɗete fii heɓugol jemma 21 on. Haray ɗon anndi Laylatul Qadri on ko ɗaɓɓitete ka balɗe 10 sakkitore, no tawa e muɗum noon ka fuujuɗe kadi. Jooni noon haray ko janngo wona e fuɗɗeede. Yo on tigi heɓu hay so tawi ko darɗe 2 ka suudu muɗum, hay so tawi ko darɗe 2. Hay so a immike tun ado a sullaade, wondu e anniye moƴƴa hiɗa wurnitude o jemma ɗo, fii yo Allahu on hawrindina e jemma ɗaɓɓaaɗo on. Si anniye on laaɓi waɗiraama fii makko, inchallahu Allah ko moƴƴo, o hawrindinte e muɗum. Sabuna sa heɓi o jemma ɗo, o jemma ɗaɓɓaaɗo ɗo, haray baraaji ma ni, moƴƴere ma nden ka Allah subhanahu wa ta'ala hino ɓuri on rewɗo Allah e nder duuɓi 83. Jooni noon haray wuurugol ɗin ɗon tun haray hinaa ko weli fii. Jooni noon an sabu jemma gooto waawaa heɓugol ɗum ɗo. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okku en kala ko moƴƴereeji ko ɗaɓɓa e lewru ndun kon. Yo Allah on dandu en, danna en kala kambaaji ko woni e nder lewru ndun kon, ya rabbal alamin. Yo Allah waɗu en hooruɓe, wata waɗu en ñallirɓe. Yo Allah waɗu en naafuɓe, wata waɗu en hiiruɓe, ya rabbal alamin. Nde suumayee no yaha, yo Allah taw hara en fof meɗen, enen e mawɓe men wuurɓe e faatiiɓe, hara en fof meɗen en rinɗinaama e naatugol yiite jahannama. Allah no mari ɓe o rinɗinta ñande be ñande, yo Allah tawnu en e maɓɓe. Allah no woodi ɓe o rinɗinta jemma sakkitoro on e suumayee, yo Allah tawnu en e ɓen ɗon kadi. Allah inni korka ko kanko jeyi ɗum ɗon, kanko pet woni ko yoɓata, yo Allah yoɓu en ko ɓuri moƴƴude e njoddi, inchallah. Haray si muuyoowo muuyi, haray e dimanche on en yewtay ko yowondiri fii zakka kon, haray en janngo si tawi jon janngo jaɓi. Haray si tawi ko aksu muɗum, yo Allah yaafo lan yaafo o fof, yo Allah waɗu golleeji men ɗin fara ko sabi makko. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.